Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juuraade e arde jokkude winndannde. Ay, ɗum ɗo jannganooma. Woƴƴaani tan ko haa ɓallo ma, hankadi wona jaŋde men nde yaawa seeɗa. Ay, ɗo hannde janngete tan, hannde ɗum janngete hannde. Tawde a hollanooma toɓɓere nde ɗo ko jaa tonngu, piccuɗo, jaa cewɗo. Ɗo ko jaa tonngu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tonngu piccuɗo. Jooni noon ngitteten ko toɓɓe ɗe, ay, haa laaɓa cer. Ay, heddo ɗum ɗo. Jooni so en ngarii kadi, itten oɗo. Ay, oɗo, itten ɗum haa laaɓa cer. On sahaa no njanngen ɗum. Ay, ɗo woni haa tonngu. Haa tonngu. Ay, ko nii foti. Ɗo jooni, o tan kaarata, toɓɓe ɗe ngittaama. Ɗo wonti, ay, haa tonngu piccuɗo. Ɗo wonti haa tonngu tan ɓolo. Ɗo ko haa cewɗo. Ɗo ko haa cewɗo piccuɗo. Gasi. Ɗo kadi wona, ɗo wona haa tonngu piccuɗo. Gasi. Ɗum tan janngetee ko faati e haa. Ɗo so ɗiggi, kadi a seerti e majjere nde. Ɗo ko haa tonngu piccuɗo. Ɗo ko haa tonngu, ɗo ko haa cewɗo, ɗo ko haa cewɗo piccuɗo, ɗo ko haa tonngu piccuɗo. Haa tonngu piccu, tonngu ɓolo, to adiima, winndir ɗum ni. Ɗo ko haa cewɗo, ɗo ko haa cewɗo piccuɗo, ɗo ko haa tonngu piccuɗo. Ari ardi. Ɗo ko haa tonngu, haa cewɗo, haa cewɗo piccuɗo. A faami ɗo no moƴƴi? Haa tonngu, haa cewɗo, haa cewɗo piccuɗo, haa tonngu piccuɗo. Yo mbaɗen ndaani haa laaɓa. Mbaɗen ɓaleejo. Mbaɗen ni, ƴetten ɓaleejo o. Ɗo, haa tonngu toɓɓaani, to adiima e binndol, wanndaani, hakkunde binndol, mbaɗa ndaani, sara binndol, mbaɗa ndaani yenne, alaama wondi hay gooto, mbaɗa ndaani yenne. Fof so renndi, ko haa mawɗo oɗo mo Pulaar njanngunoɗaa o, ko oɗo tan haa mawɗo Pulaar o, kañum e haa tokooso Pulaar o, ari ardi. Ni foti. Jooni noon, mbaɗa ndaani yenne. Ɗo tan janngetee e haa. Ari ardi. A gayni haa. A gayni ko wiyetee haa. Ɗo noon, addiraa ko haa ngannda, so adiima e binndol, holno wiyetee? Ɗo so adiima, ɗo ko haa tonngu mbiyataa mo. Ɗo ko haa cewɗo mbiyataa mo. Ɗo ko haa cewɗo piccuɗo mbiyataa mo. Ɗo ko haa tonngu piccuɗo mbiyataa mo. A faami ɗo no moƴƴi? Haa tonngu, haa cewɗo, haa cewɗo piccuɗo, haa tonngu piccuɗo. A faami ɗo moƴƴi de? Ɗo ne, to bannge Pulaar o, ɗum tan janngetee e haa mawɗo, ɗum tan janngetee e haa tokooso, gasi. A gayni golle. Haa tonngu piccuɗo. Ɗo haaɗi. Gaa noon addira ko haa ngannda so adiima ko haa tonngu. Ay. Ɗo woni haa tonngu. Haa tonngu ma nani ɗo. Ɗo woni haa cewɗo. Haa cewɗo piccuɗo. Haa tonngu piccuɗo. Haa tonngu, haa cewɗo, haa cewɗo piccuɗo, haa tonngu piccuɗo. Ari ardi. Ɗum ɗo tan janngata mbaawa ceerta e nde ɗo majjere. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañitoɗa, jannga, ɗigga, tawde en kollirino to henne ɗo saɗata hankadi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reenu. A saggi, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗa sara makko, o hollu ma, o wallu ma, haa njiya laawol. Ngannda haa tonngu peccuɗo, ngannda haa tonngu, ngannda haa cewɗo, ngannda haa cewɗo peccuɗo, ngannda haa tonngu peccuɗo, ko a serti e majjere nde ɗo. Yo Allah wallu, yo Allah reen. Bisimilla, ƴette kuɗi mon, mbañi ko janngon ɗigga.